weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique kabaruji men coftal balli jillorɗen ko toon to leyɗele Europe kalen ko fate jencude mo ñalngu nayobijo mo ligue des champion taw kadi ko ceerno Oumar Diallo waɗanten cimtol ma en jaaha toon kadi to leyɗele Europe kalen ko fate pottite jogorɗo yuɓɓinede kikiɗe hande ko fate Europa League juɓɓinteɗe kikiɗe hande o e ñalngu nayobijo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen. jam ñalle moon hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen gone nasande jeeɗiɗi jolal hitande ujunnaji 2019 kabaruji men coftal ɓalli no kalduɗen e gardidi ni jaten ko toon to leyɗele Europe kalen ko fate ñalngu nayobijo wonande pottitte juɓɓinade hikkiɗe hanki kikiɗe hayca hanki fodde wonde 56 loggol keɓama kay loggueɗe e ɗeɗo pottitte ɗiɗi walla ɗiɗo ñalɗi ɗiɗi hen nogas e jeeɗiɗi heeɓi kay logguede koye kikiɗe hanki ma en jaɓɓo ceerno Oumar Diallo waɗanen cimtol ko fati pottitte baɗaɗe walla pottitte baɗaɗe kikiɗe hanki. jam ñallema ceerno Oumar Diallo. ya wuri seydi ba ceerno Saydou Ba salmitama juurama salmini hettiyankoɓe jeyde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular halten koye jencude ligue des champions européen taw koye ñalngu nayoɓo potite mum jokkina kikiɗe hankin toon to dowlaji Europe hakkude ɓeɗo wiyete Bayern Dominique kañum tigui jaɓɓino Olympiakos toon to dingiral Alliance Arena ngal Bayern Dominique ngal ɗum pottal noon ko Bayern Dominique kañum tigui fooli kay Olympiakos baluji ɗiɗi wondude ndiga ko watta tan Locomotive Moscou jaɓɓino Juventus mo Cristiano Ronaldo ngal ɗum pottane kay ko Juventus kañum tigui fooli Locomotive Moscou ha galle mum baluji ɗiɗi wondude baɗiyel gotel nde hawatuji nogas e goyum toon to dowlaji Europe potite jokkina hakkude ɓe wiyeteɓe Atalanta mo Bergamo leydi Italie kañum tigui jaɓɓino Manchester City mo dowle Angleterre ngal ɗum pottane kay ko gotel e gotel woni ko ngal yalti kono watta tan Dinamo Zagreb jaɓɓino Shakhtar Donetsk ngal ɗum pottal ngal heewi kay loggi caggal kay nde ɓe waɗi 3-3 kadi goto mabɓe kala okka ko wiyete kartal bodewal ha hande noon koye coftal balli heɗoɗen ceerno Saydou Ba taw koko fati ligue des champions européen kikiɗe hankin pottite jokkina hakkude Bayer Leverkusen mo leydi Allemagne kañum tigui jaɓɓino ɓeɗo wiyeteɓe Atlético Madrid mo leydi Espagne ngal ɗum pottal noon ko Bayer Leverkusen kañum tigui fooli Atlético Madrid baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel taw kadi hiɓe okka kartal gotal bodewal kono wattu tan Paris Saint-Germain mo leydi France jaɓɓino ɓeɗo wiyeteɓe Col Bruge mo leydi Belgique ngal ɗum pottal ne kay ko Paris Saint-Germain kañum tigui fooli Col Bruge mo Krépin Diatta baliyel gotel wondude ndiga ceerno Saydou Abou kono wattu tan ɓeɗo wiyeteɓe Real Madrid jaɓɓino Galatasaray toon to dingiral Santiago Bernabéu ngal Real Madrid ko Real Madrid noon fooli kay Galatasaray Paul Gu Moussou caggal kay nde ɓe fooliɓe kay baluji jeegom wondude ndiga taw noon ɗin ɗon baluji jeegom oɗo wiyeteɗo Karim Benzema taw ko ɓiɗɗo France najo fetto toon to Real Madrid on loggi hen loggi ɗiɗi o wiyete Sergio Ramos taw ko kañum tigui woni kadi capitaine équipe mbo Real Madrid loggi hen loggol gotol oɗo wiyete Rodrigo taw noon ko ɓiɗɗo Brésil najo fetto toon to Real Madrid kañum tigui loggi tati heddiɗi ɗi foof kono wattu tan Espoir rouge mbo dowle Serbie jaɓɓino kay ɓeɗo wiyeteɓe Tottenham mbo Harry Kane on faami kay ko Tottenham mbo dowle Angleterre ngal ɗum pottal noon ko Tottenham kañum tigui fooli Espoir rouge ha e galle mum balluji nayyi wondude ndiga wadde kay on faami kikiɗe hankin toon to leydi Serbie ɓeɗo wiyeteɓe Espoir rouge ngal ɗon potital wonnamɓe ɓuural caggal kay nde ɓe fola toon to galle mabɓe balluji nayyi wondude e ndiga Seydi Ba ceerno Saydou Ba ko ɗum ɗo wonno komi rendanno on kabaruji meɗen coftal balli ko fati e oga banggue ko musidɗo mon Diallo Oumar Dembel kettuki malaki jaam yo jaam gueno hirane Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo ha joni kedderɗen ko toon to leyɗele Europe kalen ko fati pottitte jubinade kikiɗe hanki yidde siftinde yimɓeɓe kolobaji tati walla mbiyen hen kippuji tati keeɓi tigui tawtorede dawal pangal woni 8e de finale hen kolobaji ɗiɗi woni Paris Saint-Germain e Bayern Munich kamɓe kay ɓe keeɓi hawde pottitte mabɓe nayyi ɗeɓe kawiɗe kamɓe ɗiɗo ɓe fof ɓe dañi tobbe 12 ɓe qualifiima ko fate dawal pangal ngal woni 8e de finale ɓeɗo kadi witeɓe Juventus de Turin keeɓi tigui qualifiade caggal kay nde ɓe pooli ɓeɗo witeɓe Locomotive Moscou e nder galle mumen kamɓene ɓe qualifiima ko fate 8e de finale
caggal kay sabbade équipe aji e nder équipe aji 16 poɗɗi qualifiade 8e de finale ko fati e deggotiral ngal toon to équipe A ɓeɗo witeɓe Paris Saint-Germain ko kañumen tigui goni yesso jogade toɓɓe 12 Real Madrid toɓɓe 7 FC Bridge toɓɓe 2 Galatasaray toɓɓere wotere toon to groupe B Bayern Munich toɓɓe 12 Tottenham toɓɓe 17 Étoile Rouge toɓɓe 3 Olympiakos toɓɓere wotere toon to groupe D C jafoɗon ko Manchester City woni yesso jogade toɓɓe 10 Dynamo Zagreb toɓɓe 5 Shakhtar Donetsk toɓɓe 5 Atlanta Bergame toɓɓere wotere toon to groupe D ko ɓeɗo witeɓe Juventus Turin goni yesso toɓɓe 10 Atlético Madrid toɓɓe 7 Lokomotiv Moscou toɓɓe 3 ɓeɗo witeɓe Bayern Leverkusen toɓɓe 3 toon to groupe E ko ɓeɗo witeɓe Liverpool toɓɓe 9 Naples toɓɓe 8 Red Bull Salzbourg toɓɓe 4 Racing Genk toɓɓere wotere toon to groupe G ko ɓeɗo witeɓe FC Barcelone gardi yesso toɓɓe 8 Borussia Dortmund toɓɓe 7 Inter Milan toɓɓe 4 Slavia Prague toɓɓe 2 toon to groupe F ko RB Leipzig toɓɓe 9 Lyon toɓɓe 7 Zenit Saint-Pétersbourg toɓɓe 4 ɓeɗo wite Benfica Lisbonne toɓɓe 3 toon to groupe H ko Ajax Amsterdam toɓɓe 7 Chelsea toɓɓe 7 FC Valence toɓɓe 7 Lille toɓɓere wotere ha joni kedderɗen ko toon to leyɗele Europe kalen ko fate ñalngu nayebijo mo Europa League jubbinade puɗɗiɗo yubbinede kikiɗe hanki taw kadi ko ɓeɗo witeɓe Victoria Guinames ko kañumen tigui jabbi Arsenal ɓe keeɓi waddude ko ɗekki gotel e waktuji 18 ne fayi hojomaji 55 ko ɓeɗo witeɓe FC Astana ko kañumen tiwi jabboto ɓeɗo witeɓe Alkmaar Séville ko kañum yara ha toon to Dudelange Karabakh kañum yaha ha toon to Nicosie to Italie FC Lugano ko kañumen jabboto Malmo ɓeɗo witeɓe Dynamo Kiev ko kañumen jara ha toon to Copenhague Blues ko kañum tigui jabboto ɓeɗo witeɓe Rennes Celtic ko kañum yara ha toon to Lazio Rome Laska ko kañum jabboto ɓeɗo witeɓe PSV Eindhoven ha joni gonɗen koye ñalngu nayebijo mo Europa League jubbinteɗe kikiɗe hande o ɓeɗo witeɓe Getafe ko kañumen jara ha toon to Bâle Sporting Portugal yaha toon to Rosbourg ɓeɗo witeɓe Transasport ko kañumen jahata ha toon to Krasnodar ɓeɗo witeɓe Francfort ko kañumen jahata ha toon to Standard Liège ɗum ɗo ɗeɗo pottitte foof juɓɓinte koye waktuji 18 ne payi hojomaji 55 e waktuji 18 ne payi hojomaji 5 ɓeɗo noon witeɓe Oleska ko kañumen jaɓɓoto Saint-Étienne la Gatanes ko kañum yara ha toon to Wolfsburg FC Porto yaha toon to Rangers Young Boys Brême ko kañumen jara ha toon to Feyenoord Rotterdam Espagnol Barcelone ko kañumen jaɓɓoto ɓeɗo witeɓe Razgrad CSKA Moscou ko kañum yara ha toon to Ferencváros AS Rome ko kañum yara ha toon to Mönchengladbach ɓeɗo witeɓe Wolfsberger AC ko kañumen jabboto Basak Seir ɓeɗo noon Borussia wiyatno kadi ɓeɗo witeɓe Besiktas ko kañumen jata toon to Braga Manchester United jaɓɓo oɗo équipe biteɗo Partizan musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe ko ɗum ɗo wonno kabaruji men komin tonganno on toon to Ligue des Champions ko ceerno Oumar Diallo hewfi e haalirde nde ko musidɗo moon guiɗo moon Seydou Abouba yo jaam Allah hiiranen